assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowol leydi mo wone moon foof salminama inde manama yettode si kela en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗe hande ko talata ina woni 2 lewru juillet hitande ko ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi joni joni koye jeyɗe leydi sénégal paɗen jayɗe leydi men e oɗo subaka hannde gari koye fandol muɗum toɓɓe certude en tout cas ina tawe hen hay sinno tawi alhaali assemblée nationale kadi ina tawte e nder jayɗe ɗe puɗɗortoɗen ko jayde sud quotidien nden jayde ari koye puɗɗogol ko wiyete baccalauréat général ɗo e nder leydi meɗen sénégal ɓe kolliti wonde ko hannde tigui golle ɗe puɗɗoto ko tolni e temedere capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere pawɗi temedde nayyi e capanɗe jeettati e joyyi candidat kañumen tigui nodda walla binditi e oɗo e nde hitande gam ɗaɓɓude on ɗon bac woni baccalauréat général 2024 jayndiyankoɓe jillima toon to leydi Mauritanie gam andinde ɗin sumungoji juɓɓinnoɗe ɗo aset jewtuɗo toon to leydi Mauritanie mbaɗi kuɓal ɓe mbi ko Mohamed Cheikhul Ghazouani kañum tigui waɗa réélire dès le premier tour e hokkirde kabaru ɗin ko yetti on ɗon résultat provisoire toon to Mauritanie l'indépendant nden jeyde arti examen mo ganduɗa ko baccalauréat 2024 temedere capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere pawɗi temennayyi capannayyi e capanɗe temennayyi capanɗe jeetati jeeɗiɗi candidat ala so du bac janenkoɓe noon gaari chiffre hollirde no wonde tan ɓen waɗaɓe convoqué ma kuccodir walla mbiyen ma pecco e temedde nayyi capanɗe jeetati e jeegom centre e dendagal jewkle sénégal kala e kuuɓal jury ɗi goni hono temedde joyyi mankuɗo goto woni temennayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi kono ɗum ko to banggue ɓe ganduɗa kañumen goni surveillant ji goni sappo e goho ujunere pawɗi temedde tati e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko ɓeɗo tigui jogori hufde ɓeɗo sukaɓe waɗoɓe candidat ji mumen bac e oɗo ñalawma hande ɗo e nder leydi sénégal le témoin quotidien yilloyi ko toon to assemblée national ɓe mbi ko guéguerre hakkude exécutif e on ɗo législative pamir toon ɗum ko laamu kesso ngu e ɓen ɗon majorité toon to assemblée nationale wontuɓe opposition janenkoɓe ɓe mbi ko primature et l' assemblée nationale en tout cas ko gueɗe cukagu woni ko yiya e nder république jiiɗi wiɗɗo tan ko on ɗon république hande o way tan comme no sukaɓe jogui ene pijira ni on ɗon codmami cottumami ɓe mbaɗi ko natal Ousmane Sonko hoore jagorɗo wondude mo ganduɗa kam tigui woni Amadou Mame Diop hoorejo ndun suudu sarɗiji leydi men sénégal natal Amadou Mame Diop ina tawte nder nden jeyde las quotidien janenkoɓe mbi koko fate banggue gasirde on ɗon alhaali ko wiyete koɓe guinniri ha joni e mbar goliyo politique au parlement ɓe mbi tan nde ko Amadou Mame Diop ɓami juuɗe ɗe ɓami hunde nde e juuɗe muɗum en tout cas noɓe bindiri e gardiri bindol kono ɗum kone tawe hen ha joni nden nden jeyde las quotidien toon to assemblée nationale proposition de loi gam haɓade dissolution on ɗon assemblée nationale fusde ndun suudu sarɗi leydi sénégal ɓe mbi ko ɓuuri temedere député kolliti ene jaadi ko yewti on ɗon miijo walla e nden yidde ɓen ɗon majorité ɓe benno bokk yakar la tribune wi ko assemblée nationale benno yiiɗi yidde muɗum tan ko wadde freiné dartinde miijo président Diomaye sokay ha joni wadde dissoudre on ɗon assemblée nationale koye ndin mbaadi ni kamɓe benno maɓe bindu lettre fewde chef de l' état tawi ni ko haalandemo on ɗon situation kan gonka haddeɓe fusde on ɗon assemblée nationale nde wayno noon on ɗon chef de l' état ene jogui balɗe joyyi so jabtade on ɗon hémicycle e on tuma noon janenkoɓe mbi ko ɗo initiative manam ngoɗo miijo ngo benno ina wawi tigui jogade janggo woni gartam muɗum so kay yiide oɗon assemblée wasa fusede sababu o noon ko député ji kewɗi ene jaadi hen ko wayno ɓen ɓe PDS wondude eɓe takaw sénégal jayde l' informateur quotidien ari koye fannu goɗɗo ko situation gonaɗo e oɗo saaha toon to maison mère pami toon ɗum ko la RTS radio télévision sénégalaise janenkoɓe mbi koko ngakki lebbi ɗi tan ko suuɓa woni ko suuɓa Papa Alé Niang gardiri on ɗon galle RTS ɓe mbi ko le premier clash à la RTS en tout cas ko luural garwanigal hakkude on directeur e gollidiɓe muɗum sababu o noon ɓe mbi ko caggal gustugol jobdele woni salaire kono kadi e ɓen ɗon witeɓe contractuel en ittaɓe toon e gustugol ligne uji appel téléphonique ɓe mbi ko rassemblement moɗo ɓen ɗon agent ji RTS ina faada hannde toon to on ɗon galle tawatere toon to triangle sud Dakar presse arti e ndin ɗon mbaadi ɓe mbi
no wayno ko jotondiral hakkunde Pape Alé Niang e ɓen délégué ji personnel toon to RTS ɓe mbi ko fuɗɗode cuumu woni ko teska toon to ɗon galle jaynirɗo woni la RTS kanko DG kesso noon e wayno tan ɓe mbi ko waɗi annulé ngal nanodiral entreprise ngal ganduɗa ngal ina kay hokkanno avantage ɓen golloɓe toon to la RTS ɓe kolliti wonde noon on ɗon accord ni ina jaranno walla ni RTS ne yaltinano ko tolni e goo piccal 6 milliards e kali CFA syndicat ji ɗi ina wayno tan kolliti hande ma ndaro kuccite on ɗon directeur toon to RTS e oɗo talata hande subaka jayde critique kañumne ari koye on ɗon profonde crise manam ɗen caɗele nderderi toon to RTS ɓe mbitande ko les comptes de la maison mère vidé en tout cas caggal collègue caggal mbiyen ɓen ɗon collègue aji mabɓe de délégué de la RTS kañumen tigui eri hande personnel ɗi kala yo jaltu gam kollire metti mumen fewde ɓe ganduɗa kam tigui woni Pape Alé Niang sababu noon wiide wonde ko ustugol makko salaire ɓe kalani ɓe deƴƴi kono kadi e licencement woni guittugol ɓe witteɓe contractuel en e yowde ko fati e banggue alhaali gueɗe kewɗe saabi noon ɓe mbi ko way natti wawde muñde darde mo ganduɗa kam woni Pape Alé Niang mo ganduɗa ari tan noɓe mbiri ni woni koye bonnude walla firtude on ɗon galle RTS kanko Pape Alé Niang noon o holliti wonde ko mo ganduɗa kam tigui woni biteɗo hono Racine Talla gonno toon directeur général RTS e Macky Sall kañumen tigui mbaddi junggo e fandu gam wadde saboté on ɗon RTS en tout cas ɗin ko konngudi Racine Talla caggal ɗin ko konngudi mbiyen Pape Alé Niang caggal nde jayde critique nde namdimo e ñalawma hande o li quotidien ari on ɗon fannu wi koma Moussa Niang coordonnateur des délégués de la RTS gardiɗo on ɗon ɓen yimɓe golloɓe toon to RTS kanko ma Moussa Niang noon o wi elle tan Pape Alé Niang ari ko wadde saboté on ɗon RTS e wiide ni ndenne dene wawi wade fof usti salaire ɓe kalani tawi kanko ni ko wi ustiɗo salaire uji ko te kanko Pape Alé Niang directeur o ustani salaire makko mo ganduɗa lewru kala omo yoɓe ko tolni e million ngaji 5 e copraji CFA ne wayni ni kanko Pape Alé Niang on mo ganduɗa Moussa Niang wiiri ko tolni e 900 agent o haɗi ɗumen on ɗon avance julde taske woni tabaski kono kadi oɗo saha hande o usti agent ji golloji toon to RTS janiyankoɓe mbi ko hunde nde jiiɓima no fewi ha ko ɗum jii sababu ni ɓen golloɓe ina piiɓi wadde moɓodiral toon to damal RTS e oɗo ñalawma talata hande jayde losole guendiri nde wayli sawru mbagu kañum ari koye campagne 2024 ko fate banggue e guiggingol ɗo ko wiyete exportation de la mangue woni mangue ɗo e nder leydi men ha tengti toon to zone de Niayes ɓe mbitande e saaha ndungu ngu walla ɓadugol ndungu ko la course contre la montre ɓe ganduɗa kañumen goni exportateur en tout cas ittoɓe ɗo mangue koye nawa ɗum toon to caggal leydi sababu noon ko kulhuli so tawi toon tooɓi ene wawi jibinande mangoje ɗe caɗele guilay buuɓi ñolgol hay ko nandi hen ɓe garte famille nden tuggude walla ni e ñalawma nogas jeetati lewru juin mayne ndu ko tolni e ujunnaje 3,5 tonnes waɗama exporté e wiide DPV ɓe garti e portrait woni natalo mo ganduɗa ko wiyete hono Amakouddou Diouf mo ganduɗa lolliri ko Bour Sine ɓe mbi ko oɗo tigui woni bien le roi de la mangue ɗo e nder leydi Sénégal Stade quotidien ko ɗon guddirten jayɗe meɗen e oɗo ñalawma hande janenkoɓe gaari koye Copa America kono kadi e Europa League ko adi kala walla ni e coupe d'Europe mbiyen ko adi kala ɓe gaari koye Copa ɓe mbi tan de ha joni ko pottital jogol ngal wadde peete jeygue hakkude Brésil e Colombie kona ɗum ko Euro 2024 quart de finale choc hakkude France et Portugal natal mo ganduɗa kam tigui woni biteɗo Kylian Mbappé e Cristiano Ronaldo équipe aji ɗiɗi kala joguiɗi difficulté to banggue match de poule kono kadi e to banggue on ɗon 8e de finale hanki tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗo min kadde mon to banggue jayndeji ko coftal ɓalli kalten ko hen keddortoɗen eɗen gandi won yewtere hesire poule jibina tawi nden yewtere wiyete ko Boole Sport kala ko sohla ko cohluɗon to banggue coftal ɓalli ne tawe hen jehen ƴeewen bandanos bandiraɓe musidɓe tedduɓe daroɓe Ayaw mon Pindi TV min gaddani on ko hesɗi ko woni holɗum yewtere hesere poule wiyetende Boole Sport so tawi on nani Boole Sport ma on paam tiguirigui ndeɗo yewtere herori koto sengo coftal ɓalli dendagal mbadi muɗum kuftitindi ma haraleɓe jooɗoɗo e oɗo plateau gam wawde firandon e faccirandon dendagal kabaruji coftal ɓalli mbiɗen yewtere nde wonata ko altine kala sanga waktuji nogas jamma ɗo e Ayaw moɗon Pindi TV yadude hen
e deske sport mo Pindi TV ko hol noon kadi e ɓen ɓe ganduɗa hakkillaji min ene peɗɗiti ko yowiti e sengo coftal ɓalli o noonne kadi ardiɓe e zone uji ɗi on enama ni jokkodirton e ayaw moɗon Pindi TV kala ko yowiti e visibilité e ɗin ɗon o zone uji ɗi garti ɗon Pindi TV wertini on juuɗe gam yadude moɗon yewtere meɗen boole sport mbiɗen ko altine kala sanga waktuji nogas jamma ɗo e ayaw moɗon Pindi TV boole sport ɓoyata ɗo e Pindi TV. Bowal sport on paami kono mbiɗen ni ko lowdi loowi e nder ngal ɗo bowal sport ɗum noon paade yewtere moɗon ko ɓoyata yadude deske sport dendagal deske sport mo galle o kala ma on keeɓe hen ko cohluɗon alhaali football leydi ndi football sous région africaine mondial ɓe mbaɗi kuuɓal tawi ma on jii expert uji invité ji pattam lami en tout cas ko ɗo katten mbasen helde ko woni nder ko kala yadude hen e Djiby Dieng tedduɓe yewoɓe yaw Pindi TV Allah jarama on jarama adamene moɗon e roɓindo jeyande so Allahu lamɗo jaaɓi ko janggo alarba.